kone ko ɗum hawn ɗum woni nattum walla fayo neɗɗo kono min gueɗe defani en ni wonani affaire am boom ko hontiro Allah tan kono guel ɗo booyi mi yi guel tan an nder kuuɗe puudura wallahi mbimi e leydi kadda kono wontani kam caɗeɗe o andude ɗe woni nellude tolli Allah an kukulata a fewnata an ko mbaɗa ɗo kulde ko ni ala min hulani ɓe balɗe fo estabamo e tension am way kono montude ni estoma e tension wona an fewnanno hoorema fewnu nani joggo dewe sa ande waɗat bone ma ha para aɗa wayno wona an ko woni oy an kon wiide ko woni nde aɗa mirɓe ni min kay wona haydara tikkannomi mbaɗa kono pikkuɗo wi tan aɗa mirɓe ni mbaɗa won ko mbaɗɗa mi sikku tan sikki juulani boom tikkannomi ko mbanmi kono wala ko mbanmi tan Ramata oy Ramata ƴewnam ndiyam ɗam pawmi daw taw fasi wa ko fasata ndiyam ɗam pawmi ɗam taw tadi am pasnteno to paɗa ndega aɗa hula mbaɗa bone ma ha para wayno wona an wanoni